musibe teddube ndaro manda tv senegal on jettama on jaram kalton banon wonde eto mbadon wonirde hande non manda tv tawdo e der bundi e der ferlo wurene wiye medina sande pasmi ngandir mon salade ari bur furtudare min ngarni mon mamada tv imoton e der fladu ara e der bundu ara e der ferlo ya ha tonto furoto pour holudon holko yawtata e dido secteur di dum non hande non en gari ndarde ndanan mawdo gando mawdo Kolion, Thierno, Mamadou Sande, Dia, do e der Madina Sande, biddo mo ganda hore ma ko Sande Diawal do e der Ferlo ala kumpa dum en non ko adibi de hewa hal en gattrat kongolo mo ganda hore ma Thierno Mamadou Sande o waawa halande en ko hol fannuji golle di o gollata e holno gollirta parce que hasi woni en porson pour yaltinde mo parce que eden gandi kambe be jiyaake serem be wado publicité kon non bay min gari do e der ndudo tundudo en wi'a ferlo min jiwaabe dani min gandi ben en baye naftur liñol gol min garat min battitobe min peñinabe ha liñol gol wawa hutrade be no handirtini parce que eden gandi ko pular wi'ata ko so tawi mawdo mayi fawru gandal sumi eden gandi mobe jogi be gande ina tawe e dido secteur ciirtudo e der tundu men en ferlo non eden joddido mo ganda hor mak cerno masande en gartire makko micro o waba sifnaade bandiraabe ko hol dene holden gol parce que jiddo tawde modo machallah tere suuji nena der galle kono kanko wadi préféré ko wonido o do to tawde modo machallah pourtant ha waawa teldude hor makko ha waawa de golle de no yidirini ha waawa kadi wadde recevoir be mi ganda hor makko almu makko rew makko dum non cerno masande ko wadi fo calmina ndaro manda tv senegal assalamu alaikum ja amadu ko kongol kalno mi natan nan tan alay sago ko neddo wada fo yettu alay nela dum yettu sababu sababu o ko ana basiru ba min ko nam dam do ko mame halana hen tan to gandalam haadi fodde ko kufmi do ko ko hunde ne gandumi hunde ne labami dero defte mi tawde hayso won ko jiggimi hen goddo ne hewani te kadi ko tawrumi mawdo o ko ton dolam buri yarude dum hayso fecer jamma pindin tawrda sande ko tawrumi sande ko hayso fecer jamma namdami bidi softi wonno bid andi tar ko golla ene labi tum golloni ma nedon bid andi labat e bangi indala non holnaaki kadi woro jogo jorto indala so wadi ni tan ko ni wata ala wana non indala wana bulong wana machine wana kelal en wi se tan wi yettima ko fiyande fetel ada fella mema ada fella ngofa e fi indala holna non neddo kadi so en gollo kala almudo gardo e ma halan dum kongol gotol go el gol ene nana ha so welan dum an jaruda ko bangi Allah en la dum ka nyaago todo ko duwa ma jogida ba ko ko Allah woni so ne wawi heddima don so wa so na di million woji mudum yo jettu di million woji mum jaata hen e or wiyata almudo jango wonar wala baaw jango wonar so wonani almudo o wiyata finite gonga tay won sedum wonno hen en wadi lawol tota dum sedum wadi fan fini sara hala halan dum gonga ko mawdum kadi ko tawa do ko ene famdi famdani do kam gandal fo nafto wal ene do bay dem halantu on gonga kala nafto wal julbe ene do bonno wal ne do baro wal ne do do go kalam alta fenande shaidi joni joni ko joni joni shayidi ha boya ko ha boya shayidi banduma laaba anani tayi ko bangi jamdi jidda shayidi so gollama ha gashi tundaram tulde taw jasina talabina taw tundaram wala mankan non mankonuji ko didi ne wadi mankan jungo din be biyar mankan sosbe so neddo wiine fiima jungo yoyima so girma marata dum sa nyawnda ma dum gasi sa yidi jewro da ho gerto gal besgal wala jawdi kawor wala nagi hawoy su ronden mama tan hor mum ma leedi en jogi non lappita goji goddi din ko ma piya joom kono dido wiya ko jaje yora eh
ci jumu yi do arta ko wana dum ko sirluji goddi kadi nan hen gila ada yidi dannade en wari sababu mum nando ada yidi kayit sababu mum nando ada yidi kadi den ka hakune ma e banden yimbe fo wala danni gedden jaggi bangi uditare dum ne kadi nando hunu ko yiter nando ara yidi nyawndade kadi o woto golle bonde nangude ma so neddo yidi bonde ma taw waawa anne non la bonnata hay goto dum wi taw njopto da bonni goddo an artatema artatema dum daddirte ko salali mamadou wala li mamadou disi allah disi annabi allah disi nena bab disi ceram ceram jangi jadum jangu gogu mudo mo sikki mi sikki tabi mi tambe foge rufe mi yada aso bum arde ubbo mum nyama sharakti ngarum so neddo sikkima bonande yimbe cekki dum secret ko nyawdo bo fayim faye so neddo fayima bonande fayte tampudo foge ko pembul maydo rufe ko ndiyam lorngal sa yada aso be gagnuma arde ubbo mum nyama sharakti ngarum a foli ay dum do non to bangi deftito safara woni woni yibbe kum baleebe en ko nandi hen bide safara baleebe bide sikini ko dum fo burmo mo holade dum jaggi tan en luugo tan ne tallo tan dum ko joni joni te al bangi Allah ne laar mum kadi sa yimi jodi mo do hande bido warano no sifa publicité ni ko pitali mon kono boy noddire dum bide sali wonno publicité gollotodo ko inda Allah mum kono so publicité jewanam yimbe yimbe so ngari ala gongane so ko rebe gartata te so boy jom publicité o tampat sa nedo indal publicité mum ko hore mum min jido en saaji autorité ji mawdi ngara do en sa njodda tan ha jia kat buloje ko do bulo yo nawon nedo gratuite kon nawon sabu Allah nedo sabu Allah kon e ko mawdum dum kay meeda serde dum meeda serde e kadi dum do defte de bangi defte de e dum tawrumi ko mawdo o Thierno Sande jaawo Sande alama anda e gedeji goddi nan hen non din jangumi ha kemmi hagiga mum kuturimi din kemmi dum ko nyaan salum ton cerem bam ngoni e fulabe ñaan ko hakkundo e tamba ñaan ko hakkundo e tamba ngati to min biyata lofe do joni akkun mum e tamba ko 70 km dum waddani wana eh share bam ton ko fuduri fof ko odo kelli Thierno kelli on mayi on lotta ko danayal on mayi on ko balka lumbi jodi o mayi mi anda su suka mum do ni kon ronde hande be bani wana sakuji kulumbi shanu kulumbi shaari lofe jay kudir nan don bacci jumel nan don on mayi rawande o mayi ko dubi temedere sappo joyi shanu en nan don on tuppata ko dadi on ko tuppal dadi wadata on wad danayal kono omo jogi balayal ene jogi hen non ne jogo danayal taw ngala balayal woni balawal taw balawal serndi dum e danayal balawal ko mbima mi ko kelli en jogi ko lord ngal tan danayal ha neddo luccito danya balayal ngal ko wayno nyawdam nangam en wala adda do inde neddo yidde bonnu dum wala bonnande dum de nguni baleje sa fini subaka non hay sinu kabbolen fo ko bal yidde debbo yidi dress dem yal ay kabbol ko balayal sa da ngare ma subaka sa da gollode ngidorda gul de ko danayal ngal so horima dum sa idurim balayal ngal ha nangi murta humima de nanger
Merci beaucoup.